سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وبعد. اللهم صل على محمد وآله وسلم. فكرة جلدنكو من شلمنا دومودو ودو ميد سلمناغو mo juldanku, سلمناغو ملائكة سلمناغو يمبي الجنة، تحيتهم يوم يلقونه سلام. الحمد لله إن فؤاد جنغو دفتره عندنا الشفاء بتعريف حقوق المصطفى صلى الله عليه وسلم. دفتره القالئيات bolwata haala tarihi alqali'iyat, kono tarihi mako on ɗon ɗuɗɗon ha ɗon, amma to en mbiyan nafta tarihi mako foɗna en wakkati ɗuɗɗum, amma en bolway dalila waɗugo deftere nden. ko waɗi alqali'iyat wallifi deftere nde ɗo? deftere nde ɗum deftere hadis, ɗum deftere tafsiru bo, ɗum deftere ni ulumu ɗuɗɗe on nder maare, ɗum siyar bo. to della wallifago deftere nde ɗo kanko alqali'iyat o modibbo, o janginowo, o ballifiɗo defte ma ɗuɗɗe. to nden oɗon mari fukaraɓe bo marɓe andal masin ɗuɗɓe. to nde goto fukarajo mako goɗɗo biyeteɗo Ngarnaɗi sai o yahi julirde, sai o tawi ɓe ngaɗi koɗo. kanko alqali'iyat ni o malikinkejo ha masaba. to sai o yahi julirde kanko Ngarnaɗi bo, sai o tawi ɓe ngaɗi koɗo garɗo o bo o shafi'inkejo. to koɗo nde ummi ɗo wolwa, sai waɗi ka wigo malikinko'en wala ko ɓe mari, ɓe ngala modibbo hadis ko goto. sai waɗi ka manugo masaba shafi'iyya be shafi'inko'en, oɗon busta malikiya be malikinko'en. an o woli haalaji ɗuɗɗi. to Ngarnaɗi gonde o warti, sai waro tawi modibbo mako, hanko bo o andi modibbo mako, o wi to hande ɗo mi yahi mi nani wodi ko nananmi, amma ko nanmi ɗum ta daro to ngaɗana en deftere hadis, to miɗon nder masaba moɗon malikiya. to a watta deftere hadis bo na, to min kam mi accani on malikiya daga hande. ngam da mi nani goɗɗo wari nda ko o wi, onon malikinko'en ko on jooɗi ɗo ɗon ngala deftere hadis. to sai alqali'iyat man wiyatamo to wala aibe, jonta kam o yaha. nden o wi to miɗon reni ni yogo wakkati goɗɗum, to ni mi yi'ayi on ngaɗi deftere lollude nde hadis irin bano defte shafi'enko'en ngaɗi, to andu mi accanai on masaba moɗon. to kanjum alqali'iyat sai o wallifi deftere nde ɗo الشفاء بتعريف حقوق المصطفى صلى الله عليه وسلم. to ɗo ɗum taggi kanjum waɗi a tawa fuɗɗode deftere man o wi'e qala al faqihu. to wi'ugo qala ɗo na e hollina kanko mbi'o qala o na kanko wallifi deftere man. yowwa kanko kam ɗum deftere modibbo mako o hooci. modibbo mako o fuɗɗi deftere muɗum daga alhamdulillahi munfaridi bi ismihil asma. fuɗɗirde bismillahir rahmanir rahim. allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sallim. قال الفقيه القاضي الإمام الحافظ أبو الفضل إياد بن موسى ابن إياد اليحسبي رحمة الله عليه. الفقيه تنبي فقيه قائدة يمبي أصول فقيه جتلو مؤندر يتي مجتهد وواوي هو شكيتا در آية قرآن ودر حديث النبي صلى الله عليه وسلم وحوته o naftoro ka wurtina kiita gokka nder ton, mana o hewti waggo istinbadu. on istinbadu wawi waɗa istinbadu andal mako, na sai to tugake goɗɗo. to amma ngam lataki laddinago maɓɓe, to ɓurna fu modiɓɓe meɗen a tawa ko moye fu ɗo wodi masaba jangiti. amma da to accetenoɗo o wawi o waɗa masaba ka wadde masaba mako ka hoore mako ma bo, nden bo ka waɗa. to kanko abul faddi kam ɗo kam ɗum somore mako, yabdu inde mako alfaqihu mbiraɗe alqali. to nden o alqalijo bo, ngam o kitotoɗo ha leddi maɓɓe man, ɗum goɗɗo andalus, mana ɓe faɗɗu yimɓe andalus bo na ai kañum tawarti Spain. leddi man leddi
modiɓɓe timtuɓe waɗo en timmuɓe marɓe ande bo kanko man ayi ɗum goɗɗo andalus, neɗɗo andalus. Nden garɗo Ishiriniya Alfazazi ɗum neɗɗo andalus. nden gaɗɗo Abu Nu'aym al-Asfahani garɗo deftere Hilyatul Awliya kanko man neɗɗo andalus. gaɗɗo Shajaratu Nuri Zakiya Muhammad ibn Muhammad Makhluf pat ɗum yimɓe andalus. Andalus ɗo ɗum birniwol latingol ngol andal e islama e tabiti nder magol neeɓi. Kangol ni daga ɓaawo ɗo kadi nasare je koningol ngartingol jonta ngol ɗon leddi wandi warti ngartindi nane ma Asfihani man wonno ɗum inde leddi man inde leñol ni. To jonta bo seɓe moyti inde andalus kamma nde andalus ɗo kañum andira andal be ko ɗume. To seɓe ngarti leddi inde mari Spain kayre ngarti nder lesɗe nasara en jetta kam ɗon nder lesɗe nasara en ma. to al-faqihu al-qadi al-imamu o limanjo bo o jagorɗo, mana imamu wato tani goɗɗo imamu o filitake andal e andal pat oɗo filiti kala andal ko andal ngal ƴamɗamo o andi ngal o imamu ha magal. Al-hafizu o deyanɗo bo, ngam to wiyama hafizu ha qa'ida hadis sai mbi goɗɗo hafiz aqalla o dursi hadisiji ko watta 1,000 mana 1,000 1,000 ɗo o dursi hadis ko watta 1,000 kanko wiyete hafiz ko godo. Abul Fadli mbiɗo kanɗum somore mako Iyadu kayre wiyete inde mako. Ibnu Musa baba mako Musa wiyete Ibnu Iyadin inde mama mako o waɗana. Iyadu ɗo ɗum inde mama mako. Al-Yahsubiyu goɗɗo Yahsubiyu inde wuro, amma kadi sai ngoɗon lencitore be leñol. Rahmatullahi alayhi inna Allah tabata dow mako. Ko wi o wi alhamdulillahi al-munfarid bi ismihi al-asma. Moggal kare Allah tabata moggal gettoje tabitani Allah. Gettoje ɓe recenda ɗe bano ko watta nayi. Kala ha hamdu wari fu ɓe recenda ɗum bano ko watta nayi. Wodi yettore nde en mbiyata minhu lahu, wato Allah man kanko yetti hoore mako bano alhamdulillahi rabbil alamin. fuɗɗode Fatiha ɗo ɗum Allah yetti hoore muɗum e irimaji fu. Wodi bo minhu ila ghairihi, Allah man kanko yetti goɗɗo, mana o yetti tagdi mako. to ɗo bo ɓeɗo mbiya ɗum minhu ila ghairihi. Nden wodi yettore nde goɗɗo yetti Allah kala tagdi mako fu to nde yetti mo kayre bo ɓeɗo mbiya min ghairihi lahu. to sai yettore nayabre tana jomirawo yetti tana jomirawo, mana tagdi yetti tagdi, kanjum wiyata min ghairihi ila ghairihi. to gettoɗe kanjum sai ɓe kawta e wiya mawgal gettoje tabitani Allah, mana yettore nde o yetti hoore mako, yettore nde o yetti tana mako, yettore nde tana mako yetti mo, yettore nde tana mako yetti tana mako, ɗe fu maje yettore nde moftama ɗe ɗo lorano kota jomirawo on. Al-munfaridi jomirawo bajjinino bi ismihi inde mako al-asma ɓangide. to wi ismu ɗo ɗum jinsu, mana kala inɗe Allah pat ɗum inɗe ɓangiɗe. Al-muhtasi jomirawo kanko woni kertoriɗo bil izzi teddungal al-ahmadeningal, teddungal ko moye nyandego nga sotta amma banda teddungal Allah. walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina ayabtaguna indahum al-izza wa inna al-izzata lillahi jami'a. teddungal kam ha Allah woni. to teddungal Allah kangal nga sottata ngal wala wakkati sottugo, amma ko goɗɗo heɓi fu to ni o heɓu ɗum tagdi kam to teddungal mako ngal wodi kerol. to laamiɗo ma nyande laamu mako ko o jippo laamu man ko bo ko o maaya ko nandi be man ni. to jeenitiɗo ma jeenitare mako man wonde nde timmata ko kanko o timma. to ɗum andal mako kanko o timma ko andal mako man nyande feere laato wiyana kanko on pellel man. Allazi laysa dunahu muntaha wala wara'ahu marma. Allazi on jomirawo muntaha kempe ko hempiɗorde laysa lataki dunahu ga'en teddungal mako ngal. teddungal Allah ngal wala kempe wala kerol, wala wi'ugo teddungal Allah kerol magal kaza wala, non kanko ma wala kerol. Marma nuforde wonde bo wala wara'ahu wala gaɗa magal. ko moye to ɗaɓɓita teddungal o ɗaɓɓita teddungal ha Allah. ayabtaguna indahumul izzata wa inna al-izzata lillahi jami'a. tefo teddungal o tefongal ha Allah. Az-zahiri jomirawo o banguɗo amma la takhayyulan wala furdinki. a wiyata
to o wanki kom no o wa'i o danejona o ɓalejona o boɗejona fu wala wanguki Allah nanon waɗi la takhayyula wala surɗinki wala wahaman wala bo a waɗata shurɗina hunde nder ɓernde maɗa ko woni takhayyulu hunde nda nden nde ɗo wangi aɗo yi'a nde bano mahol mbiya nda mahol ngol boɗewol ko ngol danewol ko nandi be man a wiyete takhayyulu wahamu bona nder ɓernde ma shurɗina to o wangayno no o wa'ata fu wala Allah wala ɗiɗi fu maji o zahiru amma o surɗintake o numatake bo no o wa'i albaɗini jomirawo o shuuɗiɗo taƙaddusan ngam senneki la udman na ngam soyle na wai o wala oɗon amma shuuɗaki mako ha yetti komai yi'atamo la tudrikul absaru wa huwa yudrikul absara huwa latiful khabir wasi'a jomirawo o petinani kulla shay'in kala hunde fu rahmatan hinnaye o waɗi hinnaye mako doggi dow kala ko ɗume huwa ilman e andal mako andal hinnaye mako ɗo dogga dow kala ko ɗume ha o waɗi annabijo mako ma rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ilman nden andal jomirawo bo ngal ɗon filiti ko ɗume andal Allah on nder majum wa asbanga ala awliyaihi ni'aman umma wa asbanga o peeshini ni'aman nemaji umman moɓiɗi ala awliyaihi dow yiɗɗa e mako bo o hokkiɓe nemaji goɗɗi ɗi woɓɓe keɓai ngam kala giɗo Allah fu oɗon mari siwtare daga duniya ɗo ha lahira allazina la khawfun alayhim wala hum yahzanuna ɓe ngala kulol ha duniya ɓe ngala sono ha duniya wala ko sonata ɓe ngam ɓeɗon gondi be jomirawo wala ko hulnata ɓe bo ngam ɓeɗon gondi be Allah tonihi ni'aman umman wa ba'atha fihim rasulan jomirawo o nani yimɓe ɓe nulaɗo min anfusihim sai o waɗimo bo nder maɓɓe annabijo sallallahu alaihi wasallam anfasahum amma hanko ɓuri ɓe suɗeki o ɓuri ko moye Allah suftimo kala tagdi fu Allah sufti tagdi muɗum bano hadisowal annabi gongol wi'ata inna Allah ikhtara khalqa fakhtara minhum bani adama ثم اختار بني آدم فاختار منهم العرب ثم اختار العرب فاختار منهم قريشا ثم اختار قريشا فاختار منهم بني هاشم ثم اختار بني هاشم فاختارني منهم فلم أزل خيارا من خيار النبي صلى الله عليه وسلم وي Allah sutti tagdimu fu o yiɗiɗi to sai o sutti nder tagdi mako go sai o suɓi araɓɓe nder araɓɓe go sai o suɓi ɓuraycinko en nder ɓuraycu o suɓi bani hashim annabi joyi o sutti ɗum nder bani hashim annabi joyi o seedayi kanko o sutta nder suttaɓe joni anfusahum kay to o ba'atha fihim rasulan min anfusihim mo maɓɓe mana nder maɓɓe o waɗi annabojo laaɗo o sai o laati kanko ma o ɓi adama bano kala neɗɗo fu ɗum ɓi adama to annabi sallam kanko ma o ɓi adama anfusahum o ɓuri ɓe suɓeki bo kanko Allah sufti wala bano mako o robban wa ujuman e araɓɓe man e ajamin koyen ɓe fu annabijo ɓuri suɓeki annabijo Allah ɓuri suttugo kanko Allah mari haaje wa azkahum kanko ɓuri ɓe sanati mahatidan asli wala marɗo asli iri asli annabijo sallallahu alaihi wasallam kanko salsala mako daga annabi adam ha dow baba mako ka taƴayi kaɗon ɗon wa man o ɓuri bo ɓe kala komoye fu o ɓuri ɗum leñol mana ɓangare leñol wa arjahahum kanko ɓuri ɓe ngeesuki aqlan hakkilo kala tagdi Allah fu to ɗum moften hakkiloji maɗi fu hakkilo annabi sallam ko ɓuri hakkiloji ɗi pat maji wa hilman o ɓuri bo komoye muñal ngam muñal ngal annabi o muñi wala mo numata iri magal ma sai nandina tan komoye fu sai ni ɗum wiyato yakta annabi har muñal o muyɗo amma iri muñal mako to ngal wi'ama goɗɗo kam fotayi wawata ngal wa aw farahum kanko ɓuri ɓe hewki ilman andal wa fahaman e faamu Allah hokkimo andal ngal hokkimo ilmul awwalina e ilmul akhirina ɓeddanimo bo andal gongal dow ngal awwalina e akhirina fu wala Allah hokkimo andal amma fo eno anda bo seyda ɗo wiya mo wa qul rabbi zidni ilma ko nde nder andal annabi jomi sallallahu alaihi wasallam wa fahaman e faamu o ɓuri komo e faamu bi markazil fuhumi wal ma'ani wa aqwahum o ɓuri kala komoye o ɓuri yimɓe pat semboɗuki yaqinan imanako annabi o ɓuri komoye fu anduki Allah ngam o andi Allah o ɓuri komoye fu nuɗɗingo Allah wa azman o ɓuri komoye fu niyya e tiiɗuki himmiɗinaki dow rewki Allah wa ashaddahum bihim o ɓuri ɓe
hattuki ko sembuɗuki ra'afatan hinnaye kala tagdi Allah fuu wala ko enɗo tagdi Allah bano annabi sallallahu alaihi wasallam o ɓuri komoye enɗam wa ruhuma o ɓuri komoye fu bo suglanago wato rahimu ɗo wato sumpo o ɓuri komoye fu hinnaye nden bo o ɓuri komoye fu sumpo zakkahu jomirawo senni annabijo o ruhu mako wala ruhu nandi ruhu annabijo sai Allah man tan andi ɗum ɓuri ko kala ruhu senaki wa jisman o ɓuri komoye bo senaki ɓandu wa hashahu aiban wa wasman hashahu banda annabi sallama kanko kam Allah ittitinimo aiban aibe wala ha mako wa wasman ɗon mani aibe wiyete mana aibe ganguɗum jotoɗum e aibe numeteɗum pat wala ha annabi sallama wa atahu jomirawo hokkimo hikima wato ko woni hikima ɓe fasiri hikima hundeji feere feere yutil hikmata man yesha oman yuti al hikmata faqad utiya hayran kasira Allah be hooremo o wi ɗon hokka hikima mo o mari haaje o mo hokki hikima fu o hokki ɗum hayru ɗuɗɗum to hayran kasiran ɗo to hikmatu daga annabako ma ɓe ɗon fasira ɗum hikmatu ɓe ɗon fasira bo wawgo jangirde margo andal hikmatu ɓe ɗon fasira wawgo bindi ɓe mbiya ɗum hikmatu ɗuɗɗini on hikmatu wo ɗon mbiyama hikmatu ɗo kala duniya fatma kala ko doggata ha duniya fuma ɗon dogga dow hikmatu man karfeje tati ɗe hanje gurdam duniya fu doggirata hiɗo ɗum hirasa mana ndemri ndemal goɗɗo rema heɓa tefuwol ngol kasbu goɗɗo tefa o heɓa mimiwol ngol mirasu goɗɗo tefino heɓi amma kanko bo o roni dongu yowwa hikmatu tubo tijara ɗum bo soda sora to a sai kalimawol hikmatu ngol kangol jogi kala ko dogirata e duniya fu hikmatan wa hukuman annabi sallama Allah hokkimo kiita ka hokkai ko irin moye kala annabo en pat kiitaji maɓɓe nde ɓe ngari ɓe sali ɓawa ɗon seeɗi majji amma kiita annabijo ha hande ha jango ha dargal ɗum kanka kiitete o fataha bihi ayunan jomirawo maɓɓiti ayunan gite o muya bumɓe bihiɓe annabi sallallahu alaihi wasallam wa quluban e ɓerɗe ngolfa maɓɓiɗe wato gite ɗe gi'atano gonga ɓe anda ko wiyete Allah ɓe anda ko wiyete ko ɗume ɓe anda ko waddi ɓe duniya ma a wargo annabi sallallahu alaihi wasallam sai maɓɓiti gite maɓɓe sai ɓe garti ɓe yi'oɓe ɓe andi ko ɗume ɓe andi ko waddi ɓe andi Allah gadduɗo ɓe nden bo maɓɓiti ɓerɗe maɓɓinoɗe latinoɗe wala ko nder majje sai sharru o itti ko sharru ɗum pat majum o waddi khairu o hebbini ɗe wa azanan yo annabijo maɓɓiti noppi summa pahuɗuɗi noppi pahuɗuɗi ɗi nantano laatiɗi ɗi kanɗi koɓe bolanaɓe ɓe famata dalla wargo annabi sallama sai ɓe laati ɓe ɗum fama ko ɓe mbi'a fu ɓe fama har ɓe jaɓi dina har ɓe laati yimɓe fa amana bihi wa azzarahu wa nasarahu man ja'ala Allahu lahu fi maghnami sa'adati qisman kai man ja'ala Allahu lahu mo Allah lamiɗo waɗani qisman geɗal fi maghnami e nder ganima as-sa'adati ɗum risku ɗum gabgol kala mo Allah waɗi hokki ɗum risku bo ɗum gabgol mana ko gabgol heɓuki risku duniya e lahira to iri maɓɓe fa amana bihi sai ɓe nuɗɗini annabijo wa azzarahu ɓe teddinimo wa nasarahu ɓe mballimo e kala mo Allah hokki ɗum geɗal mari geɗal ngar risku duniya e risku lahira to hanyum nuɗɗinta annabijo sallallahu alaihi wasallam hanyum bo teddinta mo hanyum bo wallata mo wa kazzaba bihi wa sadafa an ayati man kataba Allahu alayhi shaqa'a hatman man kataba Allahu mo jomirawo windi ashaqa'a halluki geɗal mum hallingal duniya be ngal lahira fu to ashaqa'a halluki geɗal windama alayhi dow mako hatman wajibi bo sai to ɗum heɓimo kanko bo wasa sadafa sai o ɗoyli an ayati o sali ɗortanaki ayaji annabi sallallahu alaihi wasallam deftere annabijo nde no nde mardi qur'anu nde no nde weldi e janguki no nde mardi hikima no nde mardi ande no nde mardi welugo no nde mardi nastugo ɓerɗe amma fu goɗɗo ɓernde wonde jaɓani de to ngam ko waɗi geɗal wala wa man kana fi hadhihi ama fahuwa fil akhirati ama ko moye laati ama o bumɗo fi hadhihi ha ɗo duniya o heɓayi o faami annabijo sallallahu alaihi wasallam o faamayi shari'a annabijo o faamayi dina annabijo kay amma oɗo kam ay lahira kam ma o bumɗo tan bano o laatori bumɗo ha duniya to lahira bo laato bumɗo sallallahu alaihi wasallama
jomirawo dumna salatu e salamu dow annabi o salatan salatuwol tan mo ɓeddetongol wattunu ma e ngol ɓange wato salatu annabi o timmata ko goɗɗo waɗanimo salatu bat waɗayi salatu Allah waɗantamo inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa ala alihi salatu man tafira dow alo en mako wa sahbi e sahaba en mako wa sallama ko waɗa kesdam tasliman duumiɗam tabbutuɗam to ɗo kanjum ɓe mbiyata wato maɓɓitode bara'atul istihlali wato nane ma to goɗɗo wallifta deftere o bismo o yetta Allah o waɗana annabijo salatu to nden o nasta tan haala deftere mako e ko janginta nder maare nam nam amma ɓawo ɗo ɓawo o waɗi basmala mana bismillahi rahmani rahim be hamdala kanjum wiyete yettugo Allah daga alhamdulillahi min faridi bi ismil asma be salatu do annabi sallallahu alayhi wa sallama salatan tanuwatun ma to ɓawo mi waɗi tati ɗi ashraqa Allahu qalbi wa qalbaka to ay o ɗon wolwana fukarajo mako oya to biyeteɗo ɗo garnaɗi garnoɗo wimo haala waɗa deftere o ashraqa Allahu qalbi Allah yeynu ɓernde am wa qalbaka e ɓernde maɗa an garnaɗi ɓe bo kala jangowo deftere men fuu kadi Allah yeynira ɓerɗe meɗen bi an waari e jeeli al yaqini ɗi imanaku Allah waɗa imanaku laata nder ɓerɗe meɗen hebbina ɗe ɓe ngaɗa ka yeynaki wala ɗafali walaka jomirawo o hoynana en min e maɗa fuu bi maɗa ɗafa ko hoynanta bi awliyaihi yiɗɗa e mako almuttaqina huloɓe mo ko Allah hokkata wolo en muɗum waɗa lutfu nder majum to en ma hokka e lutfu ma allazina sharrafahumullahu binuzuli qudsihi kamɓe woni ɓe Allah ɓangiri ɗum binuzuli qudsihi e jippinki senoye Allah kamɓe woni jaɓɓuɓe qudsiya Allah mana ɓe jaɓi Allah o seniɗo ɓe ɗon koosi bo senoye Allah ɗum ɓe ɗon tabitinanimo senoye mako kamɓe bo ɓe laati ɓe huloɓe mo ɓe seniɓe bo kamɓe ma wa hashahum min al khaliqati kamɓe yo nde Allah yiɗi ɓe har Allah ma yewni ɓe min al khaliqati tagdi bi unsihi ngam yewtinaki e maako ngam kala mo sukloriɗo yidde Allah fuu to Allah ittanaymo sukloraki tagle to sukloraki Allah ni to suklorako tagdi Allah fuu tagdi Allah kam ndi ɗon e ndi wala fuu ɗo kam wannayimo kanko kam joomi ko hañum o wondi hañum bo mana joomi ko kañum tan woni jewtiɗawo maako wa khassahum jomirawo heeriɓe min ma'rifatihi anduki ɗum kamɓe Allah heerori walu en maako ɓe kamɓe o heerori ma'rifa maako kanko ɓe hokki ɓe andaymo ɓe laato ko nde fuu ɓe andi moni Allah o ɓe andi bo mana sifaji Allah e inɗe Allah e ko hani Allah andire fuu kamɓe on ɓuri ko moye andugo ɗum wa mushahadati e yi'uki ajaibi kayifaji malakutihi laamu Allah e kamɓe gi'ata kamɓe Allah saka hollugo sembe no laamu maako wa'i e ayaje maako e korandi e maji wa asari kamɓe bo Allah hollata batte qudratihi bawɗe maako kankon Allah nde o yoofi bawɗe maako fuu to anduɓe mo kamɓe arta anda ko kaɗɗo kan qudra Allah doggata dow hunde kazare bima mala qulubahum hawtade bo nda ko hebbini ɓerɗe maɓɓe habratan andal nane ma to ɓe neɗɗo laatake o neɗɗo Allah to sai Allah hoosa andal hebbinanamo ɓernde maako andal gongal nder ɓernde maako na iri andal gongal nder ɓerɗe yimɓe luttuɓe wa wallaha o qulahum jomirawo wembini hakkiloji maɓɓe hayrata wembere fi azamati nder mangu maako Allah hoosi hakkiloji maɓɓe bo ɗi wala haɗi njata e dilla ɗi ngaɗa ka wancugo ɗi tefay sai mangu Allah tan ko nde nder mangu Allah ɗi tefugo mangu Allah ɗi ngoni wa ja'alu hammahum bihi wahidan sai Allah waɗi kamɓe yiɗaɓe Allah ɓe fuu maɓɓe sai ɓe ngarti bano neɗɗo goto mana nufaki Allah ɗo ha wartiri ɓe hamɓe sai ɓe ngarti ba neɗɗo goto ni tan kanjum goɗɗo shehu wiyata radiallahu anhu oɗon do'o Allah waɗumin Allah wahidan yallubu wahidan Allah
waɗumin min garta neɗɗo gooto ɗaɓɓitowo bo gooto, mana ta on tefa e Allah on pat mon on garta ba gooto. walam yaraw fi darayni gayrahu mushahadan, kamɓe ɓe yiiɗaɓe Allah ɓe gi'ayi gayrahu tana jomirawo mushahadan ɗum hunde suglortende ko bo daretende ko famantende fi darayni duniya e lahira wala ko haali ɓe kamɓe, ko suglata yimɓe fu na kanjum suglata ɓe. a'a mi waɗa ha mi heɓa na kanjum, mi waɗa ha mi hisa na kanjum. kamɓe kam ɗume cungulla maɓɓe? cungulla maɓɓe moye mari kisundam mana mo tagi kisundam Allah, mo tagi hinne Allah. to kamɓe taguɗoɓe mari haaje na hinne ɗum na kisundam ɗam, kamɓe on yimɓe Allah. fahum bi mushahadati jamalihi wa jalalihi yatana'amuna, fahum kamɓe ɓe yatana'amuna ɓeɗo nemiɗinoro bi mushahadati e yi'uki jamalihi, wato jamala Allah. ko woni jamala? hoyendeji Allah, kala lutfu Allah e hoyende Allah ko nder ɓeɗon cuɓlori. hande bo ɗume Allah wangini, ma'ana to weeti o yi o jamu hande bo o nasti nder jamala Allah, to weeti o nyawɗo o wi hande bo jalala jippi, to e jalala e jamala fu ɗum fotanaymo. ɓe nemiɗiron fa ɗum kamɓe e jamala Allah man, mana hoyende to waraniɓe, saɗede to waraniɓe, ɗum fu hamɓe kam nder nema tan ɓe ngoni, ngam jomijum ɓe gondina kanjum. wa bayna athari qudratihi wa ajaibi azamati yataraddaduna, yataraddaduna ɓe ɗon gartina bayna hakkunde athari batte qudratihi bawɗe Allah, ko nde fu ɓe ɗon gaɗi ka darugo irin qudra kay Allah waɗi dow hunde kazare bo qudra kay, kazare bo qudra kay. wa ajaibi e kayifiji azamati mangu mako, ko nde fu ɓe ɗon dara irin mangu Allah no dogginirta hundeji muɗum, kanjum ko sugliɓe. wa bil inqida'i ilayhi wa tawakkuli alayhi yata'azzazuna, kamɓe ma ɓe ɗon teddinoro bil inqida'i e taƴaki ilayhi faabo e Allah, ɓe cakkini ko ɗume ɓe kuciti Allah, to kanjum waɗi sai ɓe latin e tedduɓe hamɓe ma, ko moe fu ɗon teddini ɓe, ngam ko waɗi ɓe ɗon kuciti tedduɗo. wa tawakkuli alayhi, ɓe joftani Allah bo, kala ko wari pat kamɓe kam ɓe andi daga ha Allah. wa ala llahi fatawakkalu in kuntum mu'minina, jomirawo ɗo wiwa joftani Allah toni on mu'minin, to kamɓe ɓe joftani Allah on, kala ko Allah on waɗi fu hamɓe kam ɓe ɗon gi'a ɗum hunde wonde tan ha maɓɓe. Naam, lahijina bi sadiqi qawlihi, ɓe ɗon bolwira be konngol jomirawo ngol o wolwiri, mana ɓe ɗon mbi'a qul allahumma, nanon Allah wi qulillahu thumma zarhum, qulillahumma thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. qul yu allahumma kawai, an kam yu Allah Allah, thumma zarhum accu yimɓe yal'abuna ɓe ɗo pija fi khawdihim nder yumpakiji maɓɓe, mana nder ganshiji maɓɓe, yimɓe ɗo cuglori ko cuglori, woɓɓe duniya sugli ɗum, woɓɓe jawdi sugli ɓe, woɓɓe rewɓe sugli ɓe, woɓɓe andal tefuki andal duniya sugli ɓe, woɓɓe tefuki nema duniya ko nandi maji, amma kamɓe na ɗum ɓe ngoni, kamɓe kam Allah tan. Allah qul wa zaril wujuda wa ma hawa in kunta murtadan bulunga kamali, to a yiɗi latuɗa timmuɗo, to an kam joga Allah tan, sakkin tagdi kam e ko woni nder mari fu, e ko moɓi nder tagdi pat sakkin ɗum, ayi ɗum gaɗa ɗum hanjum kam, nda gaɗuɗo joga gaɗuɗo. fa innaka karrarta alayya su'ala, yawwa o fa innaka an garnaɗi, karrarta a toggitini as-su'ala toraki alayya dow am, a wiyam a toraki am fi majmu'i mi waɗa deftere moɓinde ko moɓande, yetadam manu nde moɓa bo at-ta'rifa bi qarri al-Mustafa alayhi salatu wassalamu, deftere nde laato nde sawa andinki daraja annabi shuɓaɗo sallallahu alaihi wasallam, kanjum woni kayro tefuɗa mbiɗa mi waɗa deftere, amma deftere nde moɓa andinki teddugal annabi sallama e daraja mako. wa ma yajibu lahu min tawqirin, mi winda ɗume wajibani jom annabijo sallallahu alaihi wasallam min tawqirin teddinki, iri teddinki ke hani tagdi fu teddina annabijo, wa ikramin ɗum irin karamu irin shahu ɗume hani tagdi saho annabijo kam eno Allah waɗi mo. wa ma hukmu man lam yuwaffi wajiba azimi zalika alqadri, mbiɗa bo mi wi'a ɗume woni kiita mo hebbinayi ko wajibi, wato mawnuki daraja annabi sallallahu alaihi wasallam, ustuɗo daraja annabi fu non kiita muɗum daga shari'a,
ɗume hani shari'a waɗana mo to o usti daraja annabijo ustuki daraja ki ha o wolwuna ko o hu to ko o waɗi panni to ni ɗum latake ɗum memai daraja annabijo iri kita kay shari'a hani hitomo fu mi waɗa nder deftere nde kanjum torriɗa aw qassara fi haqqi masibihil jalili ko bo goɗɗo rammiɗini e nder anduki daraja annabijo makka ka hanko bo so o rammiɗinaki to nawai sai ɗuɗɗum ba a'a o lamata zufri ko ba kelñagel fe'ego o usti e nder daraja annabijo ɗume hani kita kay hani o hite to fu on tawete ɗum nder deftere nde inchallahu wa an ajma'a laka ma li aslafina a wi bo min mooɓa ko saliɓe meɗen ɗum ɓe ngaɗi wa immatina e jagorɓe meɗen mana ardiɓe meɗen ɓe diina e aslafu salinoɓe ko ɓe ngaɗuno fuu ko ɓe bindi e dow irimaji fi zalika e nder goɗɗo to usti daraja annabi ɗum hani o waɗane hita kay o hitete numodi e mbi dow ɗon to fu mbiɗa mi waɗa e nder deftere bo mi waɗay min maqalin kongoɗi ɗi ɓe mbolino hamɓe saliɓe to fu mbiɗa mi wartira kongoɗi to ɗi fu mi wartiray ɗi wo bayyinahu mi wangina deftere nde bitanzili suwarin wa amsalin mi wadda suraji mana mi wadda ko sura ɗo na surawol qur'an sura mana hunde banoda so wiyayno annabijo o sallama to mo to a tawi tindinore deftere nde tindintamo so ɗum dernetino annabijo wendamo keno o tindinir mo wa amsalin mi wadda bo misalu kaza misalu ni to goɗɗo o waɗi kaza o teddina annabijo o hiite iri kiita kaza o waɗi kaza bona o teddini annabijo sai kanko alqali iyad o wi fa alam andu akramakallahu allah jomirawo teddine andu annaka an fa alam andu annaka an akramakallahu allah teddine andu annaka an hammaltani a ƴeftiniyam amran fi imran mawɗum min zalika e wigo mi waɗa deftere sawore irin ɗiɗo ka amma ƴeftiniyam hunde wonde matindire ɓurde sembe wa arhaktani fima nadaftani ilayhi usran wa arhaktani a ɓillaniyam usran a waɗaniyam hunde sande fima nadaftani nder ko nodduɗayam ilayhi mbiɗa mi waɗa deftere nde ay ɗum ay tawon hisaki ko wane en mbino ɗum ma ay ɗum kuugal to a noddiyam ni an ka fago hunde wonde ɓurdude saɗuki wa arqaytani bima kallaftani murtaqan su'aban wa arqaytani a ƴeegniyam a ƴeftiyam a ƴeeginiyam murtaqan ƴeengrude sa'aban satunde bima kallaftani ko deftinɗayam mbiɗa sai mi waɗi kaza ɗo to ɗi mbiɗa mi waɗan ma ɗi ay ɗo kam a ƴeegniyam wato ƴeengirde wonde satunde sande mala qalbi ru'ban har ma kuugal mbiɗayam ngal hebbini ɓerɗe am pakkulol mi hultori no puɗɗiraymi ma fa innal kalama fi zalika ngam woluki e nder ko ɗaɓɓutuɗa ɗo yestan ɗum ɗon ɗaɓɓittifa tagrira usulin tabitinki asliji tam dole sai to usulu heɓama mana usuluji daga usulu darajaji man mi heɓa usulu kam mi heɓa hadiseji mi heɓa ayaje qur'anu nden mi heɓa konguɗi sahabu en mi heɓa konguɗi modiɓɓe to usulu heɓo nder ɗon wata hariri fusuli nden kadi bo ɗum laɓɓina fasluji bo e tagrira usulin wata harira fusuli laɓɓina usulu mana ayaje to waddi ayaje ɗen ma ne sahaba en no annabi sallallahu alaihi wasallam no sahaba en fasiri ɗe ne modiɓɓe andal fasiri ɗe to ni wata harira e laɓɓinki fusulin kanjum fusulu tafsiruji man wal kashfa an ngawamida wada qa'iqa min ilmi al-haqa'iqi deftere nde winduki iri mare ɗon ɗaɓɓita al kashfa huncuki an ngawamida daga e laatiɗi goɗɗi noƴiɗi cuuɗiɗi kay ngawamida cuuɗiɗi waɗa qa'iqa e noƴiɗi min ilmi al-haqa'iqi ɗum ɗaɓɓiti bo andal haqiqa ɗum tona andal haqiqa kangal woni andal ɓernde tona andal ɓernde bo heɓa laaɓi nder ton to deftere man nde waɗatako mana sai anduɗo andal haqiqa o andi ɓernde ma ko lamde o andi kadi ladabuji ɗi o watta e neydiji ɗi o tokkoto o waɗa ngam
o heɓa o tabitina daraja annabi sallallahu alaihi wasallam kanko ma to o yollo nder hunde wonde mimma yajibu linnabiyyi ko wolwete bo deftere nden laata hunde ko wajibani annabi sallallahu alaihi wasallam o yubdafu ilayhi e ko ɓaarete faago annabi hunde nde kattan annabijo nde wi'anama annabijo nde wonde mana komoe fuu andi ɗum hunde wonde nde kam ko bo a anda wajibi ma annabijo kam ɗum andiramo kaza ɗum andiramo kaza kala ɓiɗɗo andugo bo fu andiramo kaza wo yudafu ilayhi ko ɓaarete mana ko sottinte ɓarne faago annabijo ɗum jongite e maako bo laato ɗum waddayi aybe aw yamtani u ko bo ɗum bo ɗum hunde haɗitinde hayre mo nde haramu nde wooɗa nde haɗitake jagaki ma nde ɓarnane annabijo to hayre ma ɗum wanginande nder deftere nden ngam ko moye anda kaza bo haanayi nanema goɗɗo nana ɗum ma ɗum jongitama e annabijo sallallahu alaihi wasallam aw yajuzu alayhi ko bo hunde dagotonde dow annabijo kaza ɗum jagi annabijo to yiɗi waɗa ɗum to yiɗi bo acca to irimaji ɗi fumaji dole sai to goɗɗo andiɗi deftere nde ha joni tan nde ɗon ɗaɓɓita wa marifata nabiyi anduki mon nabiyu ɗum kam ta wigo nabiyu ɗo kalimawol nabiyu ngol kam ɗum on ma'ana magol war rasuli moy wiyete rasulu bo ɗum wiyete rasulu kalimawol rasulu to ɗima sai to ɗi andama nde nde deftere nde winde to nabiyu rasulu mon annabojo mo wiyete bo rasulu nulaaɗo nden war risalati ɗume on lulal ngal bo ɗume neɗɗo heɓata har o wi'i o ko wettake o wiyama rasulullahi wannu buwati ɗume goɗɗo no o laatoto o wi'i o nabiyullahi to ɗiɗi fof to ɗi andama wal mahabbati nden bo o anda bo dole bo seto o andi ɗume wiyete yidde mahabba yidde annabi sallama o habibullahi to ɗume woni no ma'ana habibullahi woni wal khullati nden o khalilullahi to non khulla bo woni mana beldiɗago Allah wa takazallahu ibrahima khalilan annabi ibrahima Allah waɗimo khalilu to ɗume woni khulla ɗum kanjum ma hetan ɗo andi ɗum wa khasa'isi hadhihi darajati aliyati ha jonta bo ɗum ɗaɓɓiti anduki ko heeri daraja kaɗo ɓangika daraja nabiyu daraja mahabba e daraja khulla mana yidde e beldiɗagu to hanjum ma ɗum anda kasa'isuji majum ƴewon keraɗi kerereji keriɗi daraja e mahabbatu wi'ego habibu e khullatu wi'ego khalilu wa ha huna mahamihu fihun ɗo mahamihu laɗɗe fihun lugguɗe laɗɗe ɗuɗɗe taharu fi alqaɗa furtode sona gonga ɓe mbiyata anduga ladde ɓe mbiyata ɗum qaɗa ɓeɗo mbiyanga furtode to kanga ɗo hanga ma nga ɗo wembo fiha e nder laɗɗe ɗe mana ɗum ladde nde ko sondu no andir ladde pat fota hettade to ɗo ɗum laɗɗe bo na ɗum ladde woore ma ɗum laɗɗe ɗuɗɗe to ko moye wi nasta e nder irin kugal ngal to fa o nasti ladde wonde nde hanko ma o anda no o wurtotone o taksuru bihil kuɗa pale bo ɗon dammiɗino biha e nder ladde ɗe ɗum laɗɗe ɗe o fota o hooca kosɗe mako o yaha o yaaɓa o yetto ladde no nde wayi o yaha o wancade o anda no nde wayi wama jahilu woodi bo hundeji majjinoji tadillu fiha al ahlamu hakkiloji pat ɗon majja nder maji mana ɗum laɗɗe majjinoje to a nafti irin anduke sifaji ɗi to a nafti laɗɗe goɗɗe majjinoje kala hakkiloji pat sai majja nder ladde nden illam yaha tataji sai ni hakkiloji to ɗi kandi amma to ɗi kanditoraki fa bi alami ilmin to ɗi ngala wato tutawal ngal andal ko ililal ɓeɗon mbiya ɗum ililal ɓeɗon mbiya ɗum tutawal ɓeɗon mbiya ɗum e funi ɗum ililal kam ɗum fulfulde amma tutawal kam na ɗum fulfulde ɗum hausare illam ta tawi hakkiloji ɗiɗi kanditoraki be alami e ililal to ilmin andal to amma nanoɓe hausare to wi tutawal ɓe kette amma ni ililal woni fulfulde man to wa nazarin sadidin sai to bo ɓe to hakkiloji ɗi kanditoraki e taskitaki mana taskitaki pondaki e sawaba to heɓi taskitaki pondaki e sawaba kam ɗum kam wala ko ɗum heɓtay amma to ni hakkilo muɗum ngo heɓayi fondeki e sawaba wala ko heɓtata e nder ɗo wa madahilu woodi bo taftanɗe al aqdamu tambakkoje tazillu ɗon tafto
biha e tattanɗe ɗen nokkuje hundeji goɗɗi hayno binda kaza ɗum hunde wonde ha annabi sallama to sikawa tona ha sikawa goɗɗo mostake so windana kanjum illam ta'tamid amma fa hakkiloji in taɗi tugaki ala tawfiqi min allahi da fonduki daga Allah amma to Allah fondi neɗɗo to sengi fondeki ala tawfiqi min allahi fondeki daga Allah amma to hakkiloji ɗi tugake Allah hokki neɗɗo o heɓi hakkilo mako o heɓi tawfiqu mana o heɓi fottake sawaba to ɗo kam wala ko ɗume wata a yidin e sembiɗinki daga Allah amma to Allah sembiɗini hakkilo ko ɗume wala sengiya o waɗi ko ɗume fof lakin ni sai dai min lima rajawtuhu li wa laka ko waɗi mi waɗa deftere nde ngam ko tammanimi hoore am e an ɗaɓɓutuɗo deftere fi hada su'ali e nder ƴamuɗa ngol wal jawabi e bo jawabu ɗum marɗa haaje ɗum jaabowa mi woodi ko keɓaymi mi heɓa min on to mi waɗi deftere nde to ɗum jaɓi e dalla mare mi heɓa yidde annabijo tabutunde amma bo annanode an jaɓuɗo nde tahi a timinde a heɓa yidde annabijo wonde heerade to hanjum waɗi ngaɗaymi deftere min na walin en keɓay shahu goɗɗum daga Allah wa sawabi nden en keɓay wadditege bo Allah waddata en ngam ko waɗi en teddini annabijo mako bi ta'rifi e andinki qarrihi daraja annabijo aljasimi gomoka ay e deftere en bindinde nden bo nde andini daraja annabijo makka gomoka ka mana daraja ɗuutka ka en andini no annabijo andirte no ɗum andirta daraja mako to ɗo en keɓay mbar jari wa kuluqihi e gikkuji mako alazimi mawɗi Allah jomirawo e hoore muɗum wi wa innaka la ala khuluqin azim wimo haqiqa aɗon dow gikkuji mawɗi to gikkuji mawɗi ɗi andinki no gikkuji annabijo mawɗi ɗi keftirte to en bindi ɗum to en keɓa mbar jari min e maɗa fu wo bayani khasa'isihi e bayani kerereji ɗi Allah heeri annabijo sallama allati lam tajtami qablu fi makhluqi kanji ɗi Allah heerori annabijo ɗi ɗi meeɗayi ɗi mooɓo e goɗɗo fi makhluqi en nama goɗɗo e nder kala tagdi fu kala ko Allah tagi fu wala ko heɓiɗi se annabijo man tan وما يدان الله تعالى به يقول الله بدرته بما الله بدرته من حقه حق النبي الذي هو أرفع الحقوق هنجم بدنا كده حقه تا عندي حق النبي فهينا بدر الله نحن ما عندك حق النبي هنجم ونبدا كي جميراو ليستيقظ الذين أوتوا الكتاب إن قديدم ngam hokkaɓe deftere ɓe laɓɓina mana jawɓe deftere ɗo ɗum ɓeɗon mbiya ɗum ictibasu sai o hoocoy aya amma ɗum ictibasu o waɗata mana hokkaɓe deftere nde to ɓe jannginde ɓe laɓɓinay ko woni noon annabijo no daraja mako wayi allazina amanu nuɗɗinɓe bo wayzada ɓe ɓedda imana nuɗɗinki walima akaza allahu ta'ala ala allazina utul kitaba nden bo ko waɗi bo gattende ngam alkawal ngal Allah ƴefti hakkunde muɗum e ɗo hokki deftere kala mo hokki andal fu kitaba ɗo andal nufete mana kala mo Allah hokki andal fu woodi alkawal hakkunde mako e Allah ɗum ngale la tubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu toni a woodi andal ngal anduɗa ngal nafay bo duniya ko ngal nafay ummatore to wajibi maɗa nganginana ngal yimɓe ta suuɗumal wala taktumunahu ta shuuɗe ngal to wali ma haddasani to alhamdulillahi ولما حدثني به أبو الوليد هشام بن أحمد الفقيه رحمه الله بقراءته عليه قال حدثنا الحسين بن محمد حدثنا أبو عمر النمري حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر محمد بن بكر حدثنا سليمان بن الأشعث حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا علي بن الحكم عن عائشة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سئل عن علم فكتمه ألجمه الله بلجام من نار يوم القيامة ويتون دمبو ذاته كم يودي آية وابن خامي هجر حديثه ولما حدثني به أبو الوليد قمك أبو الوليد يوتمن هشام بن أحمد هشام بن أحمد برنه تنبي حدثنا واتو يوتين در جنجرده كوبو يمدو جودين أو يوتي
ɓeɗon mbi'a haddasani bo bano an tan yehi tawi mo sey o yewtuma hadisol ngol. to Husayn ibn Muhammad hani hokkima hadisol ngol, o wi hanko bo haddasana Abu Umar an-Namariyu. Abu Umar an-Namariyu kañum hokkiɓe hadisol ngol kamɓe bo kanko Husayn. kanko bo Abu Umar haddasana Abu Muhammadin, o wi Abu Muhammadin ibn Abdul Mumin kañum hokkiɓe hadisol ngol yewtiɓe ngol. haddasana Abu Bakrin Muhammad ibn Bakrin, Abu Bakrin Muhammad ibn Bakrin kañum bo kañum yewti Abu Muhammad ibn Abdul Mumin. haddasana Sulaiman ibn al-Ash'afi, kanko Abu Bakar bo o wi Sulaiman ibn al-Ash'afi kañum yewtiɓe hadisol ngol. haddasana Musa ibn Isma'ila kanko hokki Sulaiman jangini Sulaiman en hadisol ngol. haddasana Hammadu bo kañum jangini Musa ibn Isma'ila. akhbarana Ali ibn al-Hakam kañum jangini Hammadu. Ali ibn al-Hakam kañum bo jaɓingol an Ada'in daga Ada'u kawnayi addaɗo tabi'in kejo an Abi Hurayra kanko bo jaɓingol ha Abu Hurayra radiyallahu anhu qala Abu Hurayra o wi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabijo sallallahu alaihi wasallam o wi man su'ila on ƴamaɗo an ilmin andal fakatamahu o suuɗingal o hokkaygal no andiringal aljamahu llahu bil jamin min narin yawmal qiyamati, jomirawo haɓɓiraymo bil jamin labangal min naringal yiite yawmal qiyamati nende dargal. to ngol hadisa o ngol della magol to mi andi mi suuɗi andal kanjum waɗi ngaɗaymi deftere nde. to ni fo badat to kanjum waɗi sey aritimi mana jawnumi ila nukatin safiratin an wajhil ngaradi, jawnumi tafoymi fa'idaji cuɓeji safiratin laaɓɗi an wajhil ngaradi ko laatiɗi ko ɗum mari haaje ɗume on laɓɗum nder ɗon, sey mi hoocowa laɓɗi sey mi waɗa nder deftere nde. mu'addiyan min zalika al-haqqa, ngam ko waɗi mi hokka al-haqqa haqqi al-muftarada parɗinaɗo min zalika, to dole mi hoocowa laɓɗi ngam ɗum nangi sifa annabijo, mi fotani mi waɗa nannanti non kaza ma wi'ama sey laɓɗum laati ko modi ɓe tabitini, ko anduɓe tabitini, ko kanjum gaddaymi. ikhtalastuha ala isti'jalin, ko nde laati mi wiftake ɗi ma e dow jawal, mana deftere mi waɗi nder jawal nde laati cingullaji ɗuɗi lawo alƙalijo kanko on kiitotoɗo o janginay o modibbo oɗo winda defte, to nder ɗum o waɗa bo o huwa ngal ɗo wonbo. limal mar'u bi sadadihi min shugulil badani wal bali, ngam ko waɗi ɓi adama ɗum neɗɗo oɗon kowanne fu oɗon al mar'u bi sadadihi, hunde nde neɗɗo woni nder muɗum ko nde min shugulil badani hanjum shugulla ɓandu ma ɗum mari shugullaji muɗum, wal bali ɓernde en e hoore mare nde won shugullaji, amma ɗum wiyane nde hande ɓostoya ɗiɗo haqqeji ko famtinta haqqe annabijo e teddugal mako e darajaji mako ha winda ɗum fa ɗum hunde sande. bima ɓullida hu min maqalidil mihnati, ngam ko waɗi ɓi adama o tongirama tongole ɗe jarriboje gurdam allati ubtuliya biha ɗe o jarribora. no kala ɓi adama fu ha duniya ɗo o wodi sungullaji, o ñamay o yaray, o wodi sungullaji ñaw ɗon, jamu ɗon, kuuɗeji ɗon, ko nandi e majum ni. wakadat tasgalu an kulli fardin wa naflin, sungullaji ɗi har ɗi kewtino ma wiye ɗe cugli neɗɗo, ɗi kaɗa mo farilla mako ma e nafe mako ma, amma nder maji kadi bo o sakkina ɗi o nangoya kugal gongal, ay ɗum hunde sande. wata ruddu bada husni taqwimi ila asfali sufli, ɗi mbawi ɗi lorna neɗɗo ɓawo ɗon no dardi o warta ɓura komoye lesuki, ko waɗi ngam cungulla ɗuɗanimo, to nden o daro kadi bo ha o numa o wurtina kaza bo sai laɓɗum ɗum mari haaje, o ya o wurtina kaza kanjum ma laɓɗum ɗum mari haaje, to iri maji. walau arada Allahu bil insani khairan laja'ala shughulahu wa hammahu kullahu fi ma yuhmadu gadan, amma to Allah moyani ɓi adama khairu, Allah moyani neɗɗo khairu, sai Allah waɗa shungulla mako e nufu mako ko o nufi ɗum pat majum sai ɗum laato ɗum hunde ko o yettete e muɗum gadan jango, mana ko o watta laato nafujum to hande jango mako mana lahira mako na duniya mako. nam gadan wala yuzammu mahalluhu, sai laato kugal ngal huwata ngal sai laato
nokkure magal felatake mana hanko on o felatake e dow ko o waɗi to o hanko Allah yiɗi to Allah yiɗima sai waɗuma kala ko kota fu ɗum hunde ko nafatama jango maɗa ko nafatama lahira maɗa na ko haɗata ha duniya tan falaysa samma siwa nadratin na'imi ngam nane ma ko woni lahira kam fa ɗum hunde ɗiɗi wala ko woni toon sai nema ka nemi ɗin ɗo hanko woni Allah aw azabil jahimi ko bo azaba yiite so yehi lahira ni nder ɗiɗi o woni ko o heɓa nema Allah ko bo o nasta yangada Allah Allah reno wala kana alayhi bi khaysatihi wa istinqazi mujatihi wa amalin salihin yastajiduhu wa ilmin nafi'in wala kana alayhi yuwa ko laatoto dow neɗɗo on bi khaysatihi mana ko herora wodi ko ɓi adama herora wa istinqazi mujatihi e settinki neɗɗaku maako e yonkaɓɓaku maako ko sottinirta neɗɗaku maako e lahira wa amalin salihin o heɓa kuugal bongal yastaziduhu ngal o ɓedditoto ɗum wa ilmin nafi'in o heɓa andal nafowal botowal yufiduhu ngal o fayditoto ɗum o yastafiduhu ko bo ɗum ɗaɓɓita fa'ida magal haro maako ko hanko on o fayida ngal o hokka ngal ko bo goɗɗo waɗa tefangal ba tefeɗa deftere nde jabarallahu ta'ala sada qulubina en ɗon toto Allah heɓɓa ceekuɗum ɓerɗe meɗen ceekuɗe ɗe Allah heɓɓa ɗe laato ɗe jokkake on gafara azima zunubina en ɗon toto Allah yakano en zunubaji meɗen mawɗi ɗi waja ala jami'a istidadina lima adina Allah waɗa en laato moggal shiri meɗen ko taskaram meɗen laato ngam wartirde meɗen mana ngam jango meɗen wata fura da wa'ina fima yujina Allah waɗa en kebbinen laato heewuki ko noddeten fu nder ko hisnata en wa yuqarribuna ilayhi zulfa e ko ɓarinta faago e Allah on ɓadogal wa yuhzina bi mannihi wa rahmatihi jomirawo yeɗa en e moƴƴere maako e hinnaye maako walam mana waytu wakkati anni yimi tagribahu ɓadinki deftere nde war darraki tabwibahu tokkidirmi babuji maare wa mahattu ta'asilahu mbe'utumi asli no nde deftere nde windirte wa khallastu tafsilahu shoktimmi ngurtimmi fasluji maare wanta haytu hasrahu nufimi hetukinde na dow kaza e kaza ngimmi wakkitine wa tasilahu e gasnuki deftere nde tarjamtuhu sey tafsirmi nde bimi inde maare bishifa bi ta'rifi al-huquq al-mustafa bishifa nyawndigu mana ko yamɗitinta deftere nde laato nde yamɗitinay ko nde yamɗitinta anduki haqqeji Mustafa sallallahu alaihi wasallam to andi haqqeji annabi joni o yamɗiti wa hasartul kalama fihi fi arba'ati aqsamin sai kitanmi nde bolle e dow jeeɗiɗuji nayi mana dow nayi ɗi dow ɗon o doggita deftere maako to alhamdulillah mi wakkati neɗɗo on yettake inchallahu to alhamdulillah اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين